Anndintingol sonnaaɓe ɓen dow ga piiji ɗiɗi. Wullitande ɗen hewtii ga, ɗe sukkii kadi. Aranun ɗum, no woodi sonnaaɓe goo wonɓe arde si geeƴe ɗen juulaama, ɓe feƴƴude waalo, haa tuma hewti juulugol witiri, ɓe immoo ɓe juula. Ɓe ƴetta occupe e place ji ɗin, tawa ɓe juulataa. Ɗon ɗon hiɓe ɓittinde yimɓe faalaaɓe ka juula ɓen, ɓe sonjude. Woɓɓe goo, jiwɓe goo, no arde, kañum kadi waalo ƴetta téléphone mum on, wona e cokkugol ɗon fubbo internet, no juuleede, yimɓe no wakkilaade fii rewgol Allah, fii ɗaɓɓugol yaafuye Allah on, fii heɓugol baraaji, tawanti kañum no jooɗii no cokka ɗon téléphone muɗum, ndaara internet. Ɗum ɗo ko ɗum woni kata. Oo ɗo ɓuri moƴƴude e makko yo ar, yani yo yahu, hay so araali. No gasa ɓee ɗo ko forsaaɓe, inna si a yahaali noon hannde, mi accitete. No gasa hara ko ɗum. Kono argol ga tawa ko lorrugol yimɓe ɓen. Ɗon ɗon sinna si on tigi araali. Ta ar ka moƴƴere wona e ɗaɓɓeede, an tawa ko bakkaatu hoddata e muɗum. Si a tampinii ga goɗɗo le, a lorrii mo, a ɓiƴƴii mo, a ƴetti place ka o juulaynoo ɗon, o ronki heɓde ka o juulata, ko yo ɓiƴƴo ma o yaha yaasi o juuloya, ko pellet sikke alaa, ko bakkaatu yaaduɗaa. Haray yo sonna ɓen wattan fonndo e ɗum ɗo moƴƴi. Ɗimmun ɗum, ka saffuuji yeesooji ga, en yiyataama wonde buy e maɓɓe alaa arde yeeso, saffuuji yeesooji ɗin ga ko vide. Ko ɓaawo to wona e ɓiƴƴondireede, haa sakkitiiɓe arde ɓen tawa place alaa, tawa ko ɓe juulu yaasi, ɓe juuloya ka taraw to, maa ka tannde, tawa yeeso ga fof ko vide. E wi'ugol wonde saffuuji sonnaaɓe ɓen ko wonɗi ɓaawo ɗin ɓuri moƴƴude. Ɗo, si tawi neɗɗo anndaa, yo lanndo. Ko goonga, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayru sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, wa khayru sufufi nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha." Saffeeji worɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude ko arani ɗin, ko ɓuri bonde ko sakkitii ɗin. Saffeeji sonnaaɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude ko sakkitii ɗin, ko ɓuri bonde ko attii ɗin. Kono ko honto ɗum wonata? Ko si tawi worɓe ɓen e rewɓe ɓen no juulude e nokku ngootu, e sa'a gooto hara ɓe reenindiri. Jooni wano ley gaani, fof no ley gaaji, saffuuji worɓe ɓen sakkitii ɗin ko ɗin ɓuri ɓattaade saffuuji sonnaaɓe ɓen, sabu kon ko ɓattondiri ɗon. Ko ɗum ɗon wiyaa, on saffuwol sonnaaɓe yeesowol ngol e saffuwol worɓe sakkitingol ngol, ko ɗin ɗon ɓattondiri. Ɗon maas on fayda ko ɗon hulaata maasu. Ko ɗum ɗon, kono jooni ko dow e ley. Dow e ley ɗum alaa ton. Ko saffuuji haray, ɗum saffuuji sonnaaɓe wonɗi yeeso ɗin, ko ɗin ɓuri moƴƴude, ɓay ɓe ɓattondira e worɓe, ɓe reenondira e worɓe. Haray ko ɓe watta yila, wota ɓe baaru, ɓe ronka yahude yeeso, ɓe hebbina juulirde nden nder ga, ɓe acca ga vide, tawa yimɓe ɓen ko yo ɓe juulu yaasi. Ɗum ɗon haray ko tampingol, ko lorra, ko anngal faamugol non, yandi yo ɓe, ɗum ɗon yo ɓe accir ni ɗum ɗon. Jazahumullahu khairan. Haray lande ɗen, woɓɓe landi ɗo, goɗɗo o finida e lonngal. O anni o wonde ko so o fini wo o looto. O fina tun o yejjita mo wonde e lonngal, o salligoya o juula subaka. O arta, wona seeɗa tun ina e de mi lootanooki. Ɗum no heɓa, ka heɓa yimɓe ɓe. Jooni noon, no annda kan o loototo. Ko o subaka mo o juuli, tawi mo wonde e lonngal, o filloto o, ka o fillataako mo, o filloto mo. O filloto mo fes. O lootto lonngal haa o gayna o fillo subaka o. Kono on landal immal ngal mi yejjiti. O landal mo ngalal immal kon ɗum. Eyo. O ɓe lanndi ɗo kadi mo ari ka juma, tawi juulde nden heewi, tawi ko ka tannde to on tigi juulata, o addori tappi makko ngo weƴƴiti ton, taw si o naafay ka o weƴƴitay ko tun o jooɗo. Si tawi almaami naataali, yo naaf haa ka ko heɓi feere o ɗon, kono na salmingol juulde nde. Kono no moƴƴi si neɗɗo ari e ñande juma, o naafa ɗon. Laamɗo sallallahu alaihi wasallam no rerɗini wonde yahugol juma hara waɗɗaaki, hewta juula ɓeɗo ko Allah taaginani ɗum. Si almaami naati, heɗo khutba o, e haray baraji no woodi e mum. Yo on tigi naafo ɓeɗo ko Allah taaginani mo o. So ari noon tawi almaami on fuɗɗike waɗde khutba, ɗo na yo juulu fes. Ko yo hewto ngo weƴƴita tappi makko ngo jooɗo. Ko so naati ka juulirde, ko ɗon inna yo ruƴƴu ɗiɗi salmingo juulirde nden. Ɓay lan maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida yawmal jumu'ati wal imamu yakhtubu fala yajlis hatta yarka'a rak'atayni wal yatajawwaz fihima." Laaɗo ma kan oɗo Sulaykul Ghatafani, oɗo gorko wiyetee Sulaykul Ghatafani, o ari o tawi Nelaaɗo no waɗde khutba, o hewti tun o jooɗi. Laaɗo maaki, "A juuli ɗiɗi salmingo juulirde nden?" O inni o woye. Laaɗo maaki, "Yimmo juula." Ɓay o immike o juuli, Nelaaɗo maaki, "Si goɗɗo e mooɗon ari ñande juma, tawi almaami no waɗde khutba, wota o jooɗo dey haa o juula darɗe ɗiɗi, kono yo raɓɓinɗin ɗe." Ɗum ɗo so naati ka juulirde. Amma si ko yaasi, haray ko yo jooɗo heɗo khutba o. Wa billahi tawfiq. Landal sakkitingal ngal ɗo, ko neene gootooɓe ɗiɗo taƴondiri. Jooni noon, yumma maɓɓe e ben maɓɓe fof faatike. Jooni noon, himɓe taƴondiri haa jooni. Miññiraawo maɓɓe ari, etike fii no ɓe moƴƴintinira. Kono haa jooni mo bee no ŋati ka woni ɗon. Jooni noon, kanko on ɗon miññiraawo maɓɓe faalaaɗo yo ɓe moƴƴintinnu, imo faalaa yo en humputu ɓee ɗoo taƴondirɓe. Ko tana e nambara e albalaawu hombo woni e taƴondirgol hakkunde yimɓe ɗiɗo enɗamɓe. Taban julɗo fof hellifaaɗo, mo ko baa no anndi taƴugol enɗam moƴƴa, taƴondirgol moƴƴa hakkunde julɓe ɓen, hay si wonaa ɓe enɗam. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maaki no harmi ka julɗo taƴo julɗo ɗimmoojo mum ko ɓuri balɗe tati. No harmi, ɗum hara ko, hara on yiida hay leñol. Ɓay tun yon kafi diina. Dagaaki ka taƴoɗaa mo ɓuri balɗe tati. Itti si ke taƴugol enɗan ɗan, ko e bakkatuuji njani, njani, njani ɗin, taƴugol enɗan tawa. Woni enɗan ɗan, ɓaawo Allah subhanahu wa ta'ala tagi tagoore nden fow, enɗan ɗan arno jogiti tugalal arshi on. Enɗan ɗan inni Allah, nde nokkuure ɗo ko ɗo mi mooli ma, mi tori ma, ya dandan bone taƴegol, mi yiɗa taƴeede few. Allah subhanahu wa ta'ala jaabi enɗan ɗan ene, yonaali ma. Kala jokkiiɗo e ma, mi jokkoto e makko. Kala taƴiiɗo ma, mi taƴay mo. Ɗum yonaali ma, enɗan ɗan no yonila. Sa jokki enɗan ma ɗan, Allah jokkoto ma, Allah jokkagol e ma, Allah hawrindinnete e sawaaba, Allah moƴƴinay alhaaliji ma ɗin, Allah ɓeyday baraaji ma ɗin, bal Allah pooɗay hay balɗe ma ɗen ɓeyda ɗe sa jokki enɗan ma ɗan, o yeñña kadi arsike ma o. Ɗon ɗo, mo taƴi enɗan kadi Allah taƴoto mo, Allah taƴay ɗum ɗon ɗi moƴƴereeji ɗin fof e makko. Haray ɓee ɗo waɓɓe ɗum ɗo, yo ɓe anndu malaykaaɓe aray ɓe toro Allah, yo Allah yaafo jiyaaɓe ɓen. Ɓee ɗo ɓe torantaako ɓe few. Ɓe torantaako ɓe. Allah wi'a jooni habbe haa to ɓe moƴƴintinni wo. Yo ɓe reenno, yo ɓe jokku enɗan maɓɓe, ɓe itta ko ɓe taƴondiri kon, yo Allah hawrin e sawaaba. Billahi tawfiq. Sonka.